Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi. Inchallah maddani be vidéo kesol daidai vidéo je komoye be komoye ɗon no rena vidéo ɗo majum ɗo. Inchallah daidai ne waɗata créa compte PayPal yimɓe jurɗon ƴama neeɓi Allah kusan duuɓi ɗiɗi na ko tati na neeɓi yimɓe ɗo ƴama no watta créa compte PayPal, amma Allah miɗo hoddiranayi mi waɗa vidéo majum sai bana hande Allah miɗo hoddiri mi waɗan vidéo miɗo waɗa jotta. Ngam majum kala moɗon mari haaje o mara application PayPal ko bo mbiya compte PayPal ngam heɓugo ceedegal TikTok ko bo luttuɗum réseauji iraɗa Facebook, YouTube be ko nandi be majum pat a fota heɓra ceede be majum sai tan mari compte PayPal. Hande mi hollete na watta heɓa compte PayPal inchallah daga A to Z na watta créa compte PayPal. Bandam tokkam nder vidéo ro daga fuɗɗam haragare. Goɗɗo feere ma andama ko mbiyata compte PayPal ma, amma an je aɗo andi ko mbiyata PayPal, aɗo andi bo nafuda compte PayPal. Sivu vidéo ro iga fuɗɗam haragare ta zappu ko petel, inchallah mi hollete na watta a créa compte PayPal. Halara vidéo ro hagal YouTube Fasaha TV useni waɗanen abonné man a abona ta be bo waɗa partage ko partage vidéo yaha yeso ɓawta partage like a aboni shikenan. Etogal Facebook bo waɗanam j'aime ha vidéo ro e bo laara vidéo ha timma a ekkitani a watta créa compte PayPal, a waɗa j'aime a abona a partage e non togal TikTok abonu partage like compte ji ɗi pat majum ɗum Fasaha TV abonné partage like en dila nder vidéo majum banani mi holleni a watta créa compte PayPal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe ndani on gatta on créa compte PayPal. En andi ta mari compte TikTok monétisé se be PayPal ay tifta ceede man ko bo social media platform ji maɗa kala gal andi aɗa heɓra ceede pat PayPal nafete a ittugo ceede majum. Ngam majum kadi am holle ndani a watta créa compte majum, amma wonani aɗo mari carte d'identité kam aɗo mari identité maɗa hiddeko yowa sai a wara defa application ma je Chrome. Nda Chrome haɗɗo sai a hosa a nasta Chrome, a nasti Chrome sai a wara haɗɗo a winda PayPal, a winda PayPal to ta fuɗɗundugo PayPal ma laran wurtene ma ɗo paypal.com sign up sai a hosa a nasta hatto, to a nasti hatto maddante banani sai a wara a hosa a mema hatto, a mema haɗɗo, ta a memi haɗɗo waddante banani, to a waddanima banani ta aɗon mari application aɗon mari no compte ha PayPal amma sai wara mema haɗɗo a waɗa login. To a yiɗi créa kesum bo sai en créa, to ɗum mi yiɗi en créa kesum on sai a hosa mema ha dow jero personal ko bo business je a yiɗi pat, amma je to je dow ɗo on ɓuri kam, je dow ɗo on ɓuri ko bo je les nde business on. To business on a watta lumo a watta bo to je ɗo majum, to sai a hosa mema nda ha ɗo get started. Nana mi wimi holla on no gatta on créa tan banni. To aɗon Cameroon sai a hosa acca dow Cameroon majum sai a hosa waɗa, to pays feere on bo a hosa a wara mema haɗɗo a hosa a sanja pays ji maɗa je ɗaiɗai hani ha pays ji a woni. Nde Cameroon mi woni sai a hosa waɗa get start haɗɗo. Hay Allah am ɗum mojo. Ta waɗi banni haɗɗo e ƴamai tan waɗa email address maɗa, to aɗon mari email address. To miɗon mari email address ji kusan tati man fu bo ɗon mari compte PayPal hatton. An winda email address je feere. To sai mi hosi mi windi email address am banani, am bo a hosa winda email address maɗa, to sai a hosa waɗa next. To email address am je ɗo man ma meɗi créugo compte, en muña en hosa en effaça email address je ɗo en waɗa email address je feere. Fasaha TV 819 sai mi waɗa next a mema haɗɗo sivan. To a memi sivan ɓe ƴamai ta waɗa numéro maɗa nde Cameroon a woni. To par exemple en waɗana ɓe numéro 695 11 70 43 a waɗa numéro maɗa sai a waɗa sivan fahin. To a waɗi sivan ɓe wi ɓe yerɓante kodegal numéro maɗa je a wati ɗo, to nda ɓe yerɓi code majum ha téléphone am je petel, to sen hosa en wata code majum 00 98 54 wata gele
009854 salnete haɗɗo. To salnima haɗɗo ɓe wi'a créa mot de passe maɗa. créugo mot de passe par exemple a winda a waɗa ni a nder kuko a wara suɓa to liste moyen to deedai je fottanima pat nda mi suɓi je ɗo. C'est par exemple to a wari a suɓi je ɗo sai a winda Abdul taco espace Abdul Kadiri, to sai a hosa waɗa ko numéro 11 ko numéro 10 ko 0 an kam deedai mi yahante deedai je a yejjititta banyon ɓe watta mot de passe. To ta waɗu numéro tan a winda mot de passe ma wona bana ni. To hami waɗa mot de passe am min kadi. To mi crée mot de passe am sai a wara waɗa suivant. Ta waɗi suivant c'est bon. ɓe wima nda ɗon Cameroun, to sai a hosa wara winda inde maɗa haɗɗo. Par exemple en hosa waɗa Abdul Kadiri, last name haɗɗo waɗa par exemple Abdul Kadiri, sim waɗa Buba ko bo maɗa Abubakar fu ɗum inde gotel. Abdul Kadiri Buba mi waɗi haɗɗo. Abdul Kadiri Buba ambo sai a winda inde maɗa sai ɗo wara suɓa duuɓi maɗa. Par exemple 2 le 12 mon a waɗa deuxième mois a waɗa 0 a waɗa 2 le 12 deuxième mois sai a waɗa 2002 ko 2004 tani ngakkan ɗum sappo e jetati ka 2004 miɗo holla on tan sai a hosa waɗa suivant. Ta waɗi suivant ɓe ƴamete adresse maɗa, adresse lien ha woni wuro je a woni premium adresse a waɗa nda miɗon Mokolo direct nda a waɗi Mokolo anni si ɗum jooɗi a tefa adresse maɗa ha woni nda hami woni miɗon Mokolo extreme nord Mayo Canaga. Haɗɗo bo maɗi Mbiken Pompo Alimason nda ɓe hosi ha be numéro an fu. To locality Mokolo sai a hosa wara accepta ɗo a accepta ɗo sai a waɗa agree and create account. To jotton konte ha créa kadi deidai ha a woni wuro maɗa je a woni extreme nord maɗa haɗɗo inde quartier maɗa hanɗo bo inde wuro maɗa banni on sai a hosa waɗa bana ni. Haɗɗo e ƴemma waɗan saving email maɗa mot de passe maɗa ko watta a waɗa sai a hosa waɗa save bana ni shikenan location maɗa localisation maɗa jooɗi email address maɗa. To ɓe yima haɗɗo shop which point PayPal ɗum wona a watta ɓe waɗanama gal PayPal na ko bo sending payment malla bo to ɓe yoɓi maɗa gal babal fere ɗum nasta gal PayPal maɗa sai a wara mema ha je fottanima pat an on larata kadi to je dow to je les ɗum kam mema je les. To ta memi je les haɗɗo ɓe waddani maɗa nani am wima sai a mara compte bancaire. To a wara a wata numéro ji maɗa je compte bancaire je wurtata ha intercat number ha hunde ɗo ha ɓawo carte bancaire maɗa majum a hosa wara a winda. Haɗɗo bo select your card typing. Card man ɗo ɗum Visa na ko ɗum Mastercard ko American Express ko bo Discover. To min miɗo mari Mastercard hosa dow je ɗo. To Visa a mari bo a hosa Visa. To Mastercard ɗo carte bancaire je Mastercard ɗo ha Orange Money ma ɓe ɗo créa ɗo majum ɗo. A nasta gal application je Maxit an hollene a watta a créa ɗo majum par exemple je Mastercard gal Orange Money nana sai ta yi bancaire ba sai ta yi bank ba a warnastu application ma je Maxit tefa application ma Maxit nda application Maxit heɓa en hosa numéro ji je ƴamin no je ha ɓawo carte bancaire go heɓa en hosa ɗi kanji majum way ami wata hunde ɗo ɗo désactive mi active. C'est bon mi maɓɓiti application je Maxit sai wara mema nda haɗɗo waɗi Orange Money ha les haɗɗo. To a memi haɗɗo Orange Money waddante bana ni sai a itta mot de passe maɗa heɓa nasta. To mi waɗi mot de passe am sai a hosa mema confirm heɓa maɓɓita application maɗa je Maxit. To a maɓɓiti haɗɗo ɓe hollete nda virtual card nda ɗo ɗon a warata mema. To a memi hatton to
to a créé compte majum ɓe hollete si a créa ɗon créugo majum ɗo 2500 mi tammata bannin wakkati mi créino je am kam yo waɗo man ɗo ɗum mastercard on. To numéroji je ɓe ƴamino hatto bo numéroji man haɗɗon ɗi woni ɗi foti ɗi wurta fotai mi holla on numéroji man bandiraɓe, amma sadi seɗɗa kam hami maɓɓita on dara, amma afwan kam afwan. To a waɗi ni numéroji je ɓe ƴami go nda ɗiɗo ɗo on numéroji je ɓe ƴamino hatto go, sai a wara hosa mema haɗɗo a copia haɗɗoni a memata. To a copy sai a lorta application maɗa nane ko, to a lorti debit card go sai a hosa wara winda, je a copy go a hosa wara winda, nda ɗum numéroji man ɗi windi. Keep your card number. Ko waɗi ɓe holli am banni ɗo hattono ɗo, to a hosa a wati numéroji man, nda haɗɗo date d'expiration fu ɓe ƴami na haɗɗo, nda ɗum haɗɗo date d'expiration kanjum fu en lora ha hundero carte bancaire go mi holla maɗa no ɗum woni, nda date majum haɗɗo. Ta copy je ɗo ma ɗo ni ɗum copy an ɗum pat majum, malla bo to a windan bo a wara winda ɗum dow gotel gotel. Date d'expiration nda ɗum ɗum ɗo mari nda ɗum ɗo haɗɗo de, to inde bo nda ɗum yowa nda ɗororo civic ɗororo bo ɓe ƴamete 144 ɗo bo nda ha warata ɗo haɗo, nda ɗum haɗɗo a wara a wata ɗo majum. To ta wati ɗum sai a waɗa link card sai a hosa a mema bana ni, ta memi banni sai a waɗa ton on ayan ɗum wartan ɗum waɗan linking card. To miɗon mari compte majum wonai lalle sai mi waɗa na jotta c'est bon. Compte maɗa créé je paypal ta waɗi bana mi holli ma ɗo, timmi compte maɗa créé banni on tan c'est facile ɓe créata compte paypal. Ta créé compte paypal majum ta ɗon gal tiktok e maɗa sai a waɗa a hauta paypal maɗa be tiktok maɗa nga heɓa dala ma ita a andini a watta a hauta ɓade créugo on mi hollu no gatta on créa compte moɗon je paypal. E to a yiɗi a lortina bo application je kuron ɗo a nastata, ta a nasti premier mi holli on ta ɗum no mari compte ndani a watta a lortina a mema sai a lortina compte majum. To créugo bo bana mi holli maɗo banni on watta créa compte paypal. Haɗɗo foti a wara username maɗa par exemple fasaha sin hosa maɗa 90 190 donata, to nda inɗeji jurɓe holli ma sai a suɓa jeyɗi, amma min kam ko mi waɗai majum c'est bon banni man tan watta créa compte paypal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.